fey 17 ka tafsir Qur'an de alla dali la yu'akhidhukumullahu alla nangitirta bil lagwi sabu bewre nden fi aymanikum kawondoje mon bi mana ko majjudon bewdon on tewaki hudi don walakin skuni yu'akhidhukum onangitiray onnon bima kasabat sabu konko faggiti qulubukum berde mon de wallahu alla ghafurun ko yafotodo halimun ko munyido lilladhina hinawodani be yu'luna tonyaybe min nisaim immorde sonnaabe mabbe ben tarabbasu hab afwan lilladhina hinawodani be yu'luna hudotobe inna rendata e rewbe mudum ben hudo wi ambaldi aldabe no wodani be do min nisaim immorde sonnaabe mabbe tarabbasu harbi tagol arba'ati ashuri lebbinay sidin lebbinay timmi ko haadon islamu nyanibe fa in fa'usi be ruttike wondore mabbe den be wadi kafara haray hande kadi kambe beengo mabbe be yida beengo mabbe wonta beengo mabbe fa inna allaha wallahu ghafurun haray ko yafotodo wondore ko fecci kon rahimun ko yurmetedo wa inazamu talaqa sibe felliti non tun cergangal ko andingol en do dato on ko lebbinay hatti be mana si be ruttaaki ha lebbinay dum timmi ko andingol en haray cergal wadi fa inna allaha haray allah samiyun ko nano alimun ko andudo wal mutallaqat be do sonnabe akkitabe yatarabbasna yobe habbitano bi anfusihinna wonkiji mabbe de bi mana heynagol afwan jodagol edda salasata quru'in laabe tati filo laaba wala yahillu lahunna daganta ko be non an yaktumuna de be sudata ma khalaqa Allah konko Allah tagi fi arhamihinna wadi kan rengaji mabbe du woni bibbe in kunna sibelat ke yu'minna billahi be gomdini Allah wal yawmil akhir nyalande sakitinde wa bu'ulatuhunna ko modi be mabbe bennon a habbo buri hanude bi raddihinna ruttugol be artirgol be fi dalika indir dum in ar bimana ender on edda in aradu sibe falama islahan mo ingol wala hunna hino wodani be kambe sonnabe mithlu alladhi sifandem mo yere alayhinna sifandem hunde kan alayhinna fawinde be bil ma'ruf no mo iri wali rijal no wodani worbe ben alayhinna do mabbe darajatun darja burdal wallahu allah azizun ko teddudo hakimun ko nyenyudo at-talaq musibbe ko wiete cergal marratani ko laabi didi de sidun timmi fa imsakun ko go jogitagol sonnajo bi ma'rufin no mo'iri didi on aw tasrihun ma accutugol ma bi isanin no labira wala yahillu lakum daganta ko on anta khudunde jabitaton mimma ataytumuhunna yoga ko kudon bestay on akkitibe ya sellata ka jabiton shay'an hayya hunde illa ya khafa sona be hula Allah yogima wonde be nyibinta hududallahi keri sari Allah ni fa in khiftum sun huli Allah yogima wonde be nyinnata hududallahi kirsi Allah din fala junaha alayhima haray bakkatu fawakibe fi maftadat bi konko kanko sonnajo o sottitori o hetti hore makko tilka dum do hududullahi ko keri sari Allah din non fala ta'taduha wa tawn jaggutudi wa man yata'adda kala jaggutudo hududallahi keri sari Allah din fa ulaika rayben do humuz zalimun ko be woni toñube ben fa in tallaqaha si tawi wacciti sonnajo fala tahillu law haray sonnajo dagitanta ko mo dey min baadu bawti dun don bawo cerle didi bawo cerle tati hatta tankiha ha jomba mo zawjan modi bogo ghayrahu harana o accutudo mo dala bitati fa in tallaqa si on don acciti mo non joni haray fala juna alayhima bakkat fa be kambe dido an yataraja ande be ruttondirta hakkundeji mabbe awle goyde be jombindirta kadi wondude wadugol non tenge e wali e du'agol dewgal wona wiigol tumbay ko min jombuno ma arti ma wiigol hotu kamodi ma arano no dum ala ton in zanna stay woni be felliti an yuqima wonde be nyinna hududallahi keri sari Allah ni watilka dum do hududullahi keri sari Allah dinni yubayyinu hay bangina li qawmin wonande be ya'lamuna be no anda wa idha talaqtumun nisaa stay woni on acciti sonna fabalagna be timmini ajalahunna lajal mabbe gal edda on famsikuhunna jogitebe bi ma'rufin no mo'iri aw sarrihuhunna ma citirombe bi ma'rufin no mo'iri wala tumsikuhunna watan jogito be non diraran kalorru golbe on wadata mo be ngon accitata goddo jomba li ta'tadu fi tu yon jaggutu wa man yaf'al dhalika kalahu dudum pellet
tawsiku ko debbo ngoni toñude faqad zalama nafsahu haray o toñi hore makko wala tattakhidu wa tanjogito ayati llahi ayaji alla den huzuwan jalnuri wadhkuru jante andito ni'matallahi ni'maji alla alaykum di o wadi din e hore mum wama anzala alaykum e koko jippini hore mum minal kitabi immorde ka deftere wal hikmati ka sunnane laado ya'izukum bi Allah wajori on dun do wattaqullaha hule Allah wa alamu ando anna allaha no Allah bi kulli shay'in kala hunde alimun ko andudo wa idha talaqtumun nisa si tawile on acciti be sonnabe fa balagna timmi ajalahunna lajal mabbe ngal don e daw fala ta'dhuluhunna yandi wata ollolube kamon don on wadata be ngo jonni ton be hakkeji mabbe din on accitatabe wata ollolube don ayyan kehinande yombata be azwajahunna mudi be mabbe ben idha taradaw si be welondiri bainam hakkunde mabbe bil ma'ruf no mo'iri dalika dun do yu'azu bihi wajurama dun man kana kala andudo ko laatido min ko me modon yu'minu billahi mo gomdini Allah wal yawmil akhir e nyalande sakkitinde dalikum ko adugol mon dun do azkalakum burata labbinde wa atharu burata labbinde ko gotum wallahu alla ya'lamu himu andinon pijidin wa antum ko tata onon la ta'lamuna on anda wal walidatu yumma e ben yurdi'ina yobe muynin awladahunna ɓiɓɓe maɓɓe ɓen hawlayni duuɓi ɗiɗi kamilayni timmudi ɗiɗi tis ko timmi muyningol duuɓi ɗiɗi timmudi tis ko non ɓuri moƴƴude ko non ɓurata kelɗinde bobo kono noon na farilla e muynine duuɓi ɗiɗi dey mono faala ko lewru muyninta mono faala ko hitande muyninta re kadi o mara bakkatu ko ɗum waɗi so qur'an wi liman arada fi wi'ama duuɓi ɗiɗi timmuɗi ko nande on faalaɗo an yo timmande o timminta rada'ata muynan ɗan tawɗo faalaka timminde ɓere ko muynini wokko yo en andu noon ko duuɓi ɗiɗi ɗin ko ɗon timmi tes ko ɗon timmani kadi bobo kala ko o muyni timmal duuɓi ɗiɗi ko yen andu en ɗuytanimo ko ɗum woni harande makko nden ɓe mana nuritir makko on ɓe mana faggande makko nden wa alal mawludi lahu no fawi jibinanaɗo bobo riskuhunna arsukugolɓe bobon e biro mum wa kiswatuhunna e holtingolɓe bil ma'ruf no moƴƴiri la tukallafu nafsun wonkino fawaka illa usaha sona bere ko mari kon dey ɓeɗiɗo kadi naɓe keran baba bobo naɓe fawmo ko mara la tudar wona yo lorril walidatun jibinɗo sonnajo jibinɗo bi wala de asabu ɓiɗɗo makko on o lorrira ɗum modi makko wala mawludun lahu wona gorko jibinana ɗon kadi lorrirta ɓeygu mum bi wala de sabu ɓiɗɗo makko no ɗo fo hana walal warisi no fawi kala ronuɗo o debbo ɓeyɗo tawi woni ben bobo on maayi mithlu dhalika waɗugol sifa ɗiɗo piiji fa in arada si ɓe falama noon kamɓe jibinɓe ɓen ɗiɗo fisalan entugol o bobo hara duuɓi ɗiɗi timmali ellala antaradin koye waɗu tum welodiral hakkunde maɓɓe disodiral min huma e morde maɓɓe wata shawrin e disodiral hara wona forsidiro na dolidiro wona janfodiro haray ɗon fala junaha alayhima bakkatu fawakiɓe wa in arattum son falama an tastardi'u nde muyninan tan awladakum ɓiɓɓe moɗon ɓen nde yoɓaton woɓɓe ɓe muyninana on fawtoɗon jokko golle mum hedditiɗe kontino golle ɗen ɗum kadi fala junaha alaykum he islam ɓittendi wo ala aray ɗum kadi bakkatu fawaki on ida sallamtum so tawi woni on jonni ɓeya so ida sallamtum tawi on fotti onon e muyninanayi ɓe on men tawi on fottidi ma ataytum konko yoɓoton bil ma'ruf no moƴƴiri wattaqullah wule Allah musidɓe julɓe wa alamu andon anna allaha no Allah bima ta'amaluna kon ɗon gollude kon fof basirun ko sutiɗo haray ko ɗo darsu men on woni yiltoɗe rewtoɗen ɗum ɗo kadi musidɓe an julɓe kala kon famali ton ɗo explication ala ko darsu mene wonɓe ekkitade ɓen kala qissa ma sababu nuzuli ko humpa ɗon e no numéro téléphone ji ɗi 631 60